الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. calminama on mbiyama mbarko jaam meho ñalli toon ko noon kadi mbarko jaam hiir toon. fa tabarakallahu noon oɗo saaha ko habaruji mbaɗi ni tan no yaaji ɗum waadi guila suba eɗen tonggui joni Allah waɗi newyo seeɗa dañƴen furs eɗen jiiɗi arde seeɗa mbaɗen tabarruk e leylatul qadri no wonno fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. eɗen gandi ɗum ɗo foof koye ukkotele ɗen Allah tabaraka wa taala waɗanta ɗum jeyaɓe mum. eɗen jetta ɗum Allah tabaraka wa taala nde Allah yiɗi en jeyɗen e leñol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. no wonno ɗum ɗo koye nemaji mawɗi jeeya. eɗen jetta ɗum Allah tabaraka wa taala kadi ha tendi kadi hawruɗo e mum weeɓani. onon so Allah rokki en recci en reni en kadi ha ñi kadi mo wuuri. eɗen gandi ni rawane eɗen gonduno ɗo jeeyaɓe Allah hewɓe tengtilacema ceerno men ceerno Abou ndeysan ceerno Abou Dia. eɗen ñagonomo Allah tabaraka wa taala. eɗen gandi ni rawane goram mo gondanno to duɗal makko to e ɗiɗo sifaji. eɗen jettanamo Allah nde Allah ɓumnata ƴiye makko, kono yo Allah rokkumo tawfiq to woni to ɓeydamo yurmede inchallah mawla. ɗum noon eɗen gandi enenne ko ni tan kadi ko o wayino no mbanoɗen ni eɗen payi wayde no wayoyi ni. ɗum noon eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala noon no jiyaɗo Allah kadi wotohul lajal wotohul maade yohul Allah tabaraka wa taala. ɗum noon yo Allah rokki en kadi nde maadi yende foof tawa eɗen goni e ko weeli Allah tabaraka wa taala. ɗum tan weeli rokka en aqibatul mahmuda. fa tabarakallahu wasen lennu tan mbeɗa andi leylatul qadri o eɗen jinno wadde meftande tan seeɗa inchallah mi arta hen. fa tabarakallahu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. eɗen gandi leylatul qadri ko maayo goto fof ko fadde mum tan wa arta kadi ñeɗa hen kadi gasata a wawa ɗum gaynidde. ɗum noon ko tabarruk tan yidde barkinorade hen enenne seeɗa. andi mbeɗa andi ko ɗo darsuji men ɗi hanti en gardi hen ha ɗo. eɗen ñaago Allah tabaraka wa taala rokken kadi wattiranimo wuuri tawa eɗen ɓeydi inchallah e dewe Allah, eɗen ɓeydi e kulol Allah, eɗen ɓeydi e dennagal kala kala inchallah. ɗum noon mbeɗa andi tan so Allah jaaɓi oɗo wonata hanti ɗum ɗo men sakket ɓe sikki en mbaɗino ɗo darsu muddu hoore. hande kam so ummama ɗo tan hanti kam ko muddu hoore faya. ɗum no haaɗe mbaɗino ɓen ɗo wona tongode men. eɗen ñaago Allah kadi Allah rokku wat tawfiq ko wonno sabu woto Allah sowni en hen foof wona ko ina rewre Allah tabaraka wa taala. kadi Allah ɓooyna en ɗeɗo gueɗe l'islam ko ɗum ɗo tan joguiɗen hen inchallah yo Allah wonan en. ɗum noon sen gari e leylatul qadr min mbaɗ ƴeew tan hayso ko pecce min ƴeew manaji leylatul qadr min kaal kadi holno leylatul qadr wurnirte kadi hol ukkutale gonɗe e leylatul qadr. ɗum ɗo fof inchallah so tawi heeƴi tan min kaala hen ko ɗumini seeɗa so Allah jaaɓi. ɗum noon ko adi fof ko kayfa nuhyi leylatul qadr wa mata takunu kadi alhikmatu min ihya'i leylatil qadr. fa tabarakallahu tadhakkuru ni'mati llahi alayna bi inzali alquran fihi hudan linnas min lawhi almahfuz ila bayti al'izza fi sama'i dunya ala hasabi alhawadis. fa tabarakallahu sen ngari e holno leylatul qadri wurnirte kadi hol ñeeñal ngal ganduɗa eɗen mbawi hen wurtirde leylatul qadri. ɗum noon eɗen mbiya tan Allah fa tabara eɗen jangto hen ni'matillahi e nemaji Allah ɗi waɗani en sababude holɗum jippinde hen qur'an. eɗen gandi on jamma ko hen qur'ana jippi te qur'ana kadi jippori ko ari ina woni peewal wonande yimɓe ɓe. ina itta holtoon ina itta lawhil mahfuz
faade holtoon faade wiyete baytul izza noon ko ɗo e asman o ɗo adduna he itta toon adda ɗon ina jippinire noon ay sifaji tan nguuran no gasi tati duuɓi no gasi tati qur'ana no jipporo noon no nana sallam ko maadawi duuɓi capanɗe ene nela tuggi noon no gasi tati keddi ɗi ay hantino e sifaji tan ceertuɗi ko kewi fof qur'ana jippo hen e sifaji kadi ceertuɗi ɗi jippo madina ɗi jippo e ko nandi hen ɗum waɗi duuɓi no gasi tati ɗi fof ko ɗum ɗo woni ko Allah arsuguinno en to banggue kono jippori ina sallam ina sara ɗum ha timmini seedana yettini eɗen ñaago Allah tabaraka taala yo Allah rokku en fandinde kadi rokku en rewde ko ɗum nemaji mawɗi inchallah ko wona ɗum ko sen gari e maana laylatul qadri eɗen garni ma laylatul qadri eɗen mbawi ɗum wadde ɗum sifaji tati ko adi fof eɗen mbawi wiide laylatul takdir woni jamma hoddiro saabu eɗen gandi qur'ana ene siftene wimen fiha ay e on jamma laylatul qadri mo jahraten o yufragu ko hen seernda ay hen Allah waɗata ceerndal kullu amri kala fiyako makko e ñeeñal makko fof ay jamma ɗiɗon so ngari ɗum waɗi innira jamma o ay wo summiyat bizalika ay li anna allaha ta'ala yuqaddiru fiha ma yakunu fi sanati min umurihi alhakimati ila sanati qabilati min amri almawti walajal walrizq walnikah والحج والأمرة ويسلمه إلى مدبرات الأمور أسرافيل ميكائيل أزرائيل جبريل عليهم السلام فتبارك الله إذن غندي سن غاري hen feccere adanne woni jammaji hoddirongo wadi qur'an ko hen wadi ceerndal mo biirden joni dum wadi innira jamma o ay ko hoddiroji Allah tabaaraka wa taala amo wada dum e kala ko jogori hoddirde e hitande fof ina wona sababu on jamma ay fiye ko ɗi fof e ñeeñan Allah tabaraka wa taala Allah ina waɗa hodduroji mum fof kadi ha hitande kadi ay huccande programme uji baɗoji fof ko faate gueɗe laaje ko wayno mayde en laaje en arsigue en dewle baɗoje hajjuji umruji kala hen ko jogori ko Allah arsuguinte neɗɗo o fof ay tawta koye jamma he hoddirte kono noon kadi ha e jibinteɓe fof nani ko heewi ɗum ɗo noon amo jogui kadi ɓe o tottata ɗum ina mbaɗa exécuté ay ina gollo gollal ngal ɗiɗon fiyekuji fof wonɓe waɗata ɗum wonɓe rewnata ɗum e gueɗe e ɗeɗon juuɗe ɓe wonɓe o jogui ɓeeɗo goni yonaɓe mo kanko Allah tabaraka taala ay ko ɓeeɗo woppidi windere nde e ɓen jogui ko faate arjigueji men e gueɗe men fof e maydeji men laaje men ko jarata hen fof kamɓe jogui woni asrafilu ɗi malaikaji ganduɗa hen goto mikail azrail e jibril ɓeeɗo nayo kamɓe jogui fiyekuji men ɗum ɗo noon kala ko jogori hodduroji baɗoji e asbabuji baɗoji ɗi fof koye jungo maɓɓe rawata ɗum ɗo woni jamma mo ganduɗa ina teske hen ko jammaji hodduroji kono eɗen gada kadi e jamma mo ganduɗa ko wiyete laylatul qadr ay Allah tabaraka taala o wi inna anzalnahu ɓe jippini ay laylatul qadr fa tabarakallahu hen jippina on jamma biyete laylatul qadr hen jippina qur'an ay on jamma noon laylatul sharaf ko jamma teddungal kono wal manzilatil azima eɗen gandi ñen hen ko jipporgal towgal sababude ko jogori jippade hen ko ɗum waɗi suutul qadr hen jippi ɗum waɗi inna anzalna ko hen qur'ana jippi ay ɗum waɗi sa ƴeewi fa tabarakallahu wiyama on jamma laylatul qadr unzila fiha ay kitabun biza qadrin ko noon kadi ala rasulin za qadrin ala ummatin zati qadrin fi laylati zi qadrin allahu akbar yo ɗiɗo hodduroji Allah fof ɗi Allah jippinta hen eɗen tesko hen ndeke jamma o Allah no jippina ko mawni ganduɗa no jogui toowal woni qur'ana e hattan mum ay nde qur'ana no jogui hattan kono noon kadi o jippini ɗum kadi e dow joom kattan woni nelaɗo sallallahu alih w sallam allahu akbar ay jamma o qur'ana jippama qur'ana wadde ko gaɗal manngal ko hunde fodde mawde ene jogui hattan mawɗo kono noon kadi ay mo ɗum jippina o woni nelaɗo sallallahu alih w sallam kono noon kadi e leñol ngol ganduɗa ay ko kadi ko yimɓe joom kattan saabu Allah teski bani adama ay ko waɗan ɗum e gueɗal ɗum woni ay fa tabarakallahu am wiya yimɓe ɓe wala gar karramna bani adama waɗa ɗen gandi ɗum ɗon kadi ko ummi hunde fof sa ƴi gueɗe ɗe fof ko timmuɗe ceeɗo ɗum yo Allah rokku en enne timminde mbasen sofde e gueɗe jippinteɗe men ɗe
ko noon kadi ay leylatul qadri kadi jamma o kadi ko noon way woni leylatul qadri mo ganduɗa oɗo yimɓe fof nana doga hen te koye ɗiɗo sappo cakkito yiilata ko noon kadi ina wiye leylatul diiq woni jamma ɓitto sa yi to suratul fajri allah tabaraka taala wiya tan wa amma ida mabtalahu ay fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan ay ko wonini en addani en wol fajiri o ko fa qadara o wadde ay fa qadara ay dayiq wadde hoddiro ngo ina firta ay ɓittende sabu eɗen nganndi allah so allah jippini jarrabima jeyaɗo mum o jippini mum o fannani ɗum a faami ay so fannini jeyaɗo allah wiyata kañum ay wonta koye waytade wiya kañum kay arsiginaaka ay koko ɓitta to baŋnge arsigi ay woni neɗɗo koyɗo woni neɗɗo ustiiɗo woni neɗɗo beeƴƴo ay ɗum ɗo ko ɓitteende wadde jamma ɓitteere nde ina wiire noon jamma o ko jamma ɓitteende sababude ay wo summiyat wiyama jamma o ko leylatul diiq sababude bi zalika li anna al arda ay taji'u fiha bil malaikati wa anna fiha ay tatanazzalu al malaika wa jibrilu ay fil ardi bil baraka wal khayri wal rahma kama qala ta'ala fi kitabihi al aziz tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha ay fa tabarakallah ɗum ɗon koye oɗon jamma leylatul qadri wanno o wi so wiyama jamma ɓitto noon o wi innirede ɗum nde o wi sababude ñande hen leydi ndi faaɗat sababude jippade hen malaikaji ɗi wa anna on jamma fiha kadi e Allah tabaraka taala ina jippina hen malaikaji mum malaikaji no aɓe garda e biyeteɗo jibril aɓe gardata aɓe garda hen ɓe jippo e leydi ɓe gara ga eɗo meɗen ay aɓe garde holɗum aɓe garda e barke aɓe garda e moƴƴere aɓe gardi kadi e yurmede honon Allah wino ay tanazzalul malaikatu Allah wi jippini malaikaji ay wondude e worruhu woni jibril fiha e oɗon jamma aɗa andi hakko ko wiyete tanazzalu e tanzilu ay so wiyama tanazzalu ina waɗi ceerdal tanazzalu woni ko jipporo ko woni heew eyyi ɗum ɗon hanti ko noddata ko jippugol kewgol so winoma tanzilu tan ay ɗum ko way kono jippinde tan hunde tan kono jippinde qur'an walla kono ay ɗum wi ko tanazzalul malaikatu wi wadde jiidanayi tanzil wadde hakkunde tanazzalu e tanzil ne waɗi farq ceerdal nan ɗon wadde ay ɗo o jippi malaikaji kewɗi jipporto garda e jibril woni mawɗo mabɓe aɓe ngara e asma e ga e meɗen leydi soɓe gardi ɓe garda e ɗeɗo ukkotele fof ɗi limtuɗen joni ɗum ɗo kadi koye sifa mo ganduɗa koye gueɗe tati ɗe mbiɗen ɗe ɗiɗo goni ɗe ganduɗa fa tabarakallahu ɗum ɗo foof ina kewa e oɗon jamma mo Allah yiɗi yarli fa tabarakallahu soɗo gari e fi sifatiha ay lil ummati wonande leñol ngol e sifaji ɗi ko addi ɗum ƴettama e hadis ibnu abbas o wi qala anna nabi sallallahu alih w sallam zakara rajulan min bani israila labisa silah ay fi sabilillah alfa shahrin fa ajaba almuslimuna bidhalik ay fa nazalat inna anzalnahu fi leylati alqadr allahu akbar allati labisa biha oɗon gorko mo ganduɗa amo wiyatano samsun koye bani israila no jeeya ko gorko mo ganduɗa ko gorko ngarɗuɗo gorko mo ganduɗa ko joom emi wakki gaye mum e habaruji mum pop ñalata koye jihaduji no hoori so hiiri kadi wata ko rewde Allah oɗon gorko noon o yehi noon kamɓe aɓe guuranno duuɓi kewɗi o wuurino duuɓi fa tabarakallahu duuɓi ganduɗa lebbi ujunere lebbi ujunere noon kanko waajo ko ɗum wuuri te ɗum ɗon fof ko neɗɗo jaɓanaɗo hen joni noon ni amadou sallam ina sifano sahabaɓe ɓe o wi fa ajabal muslimun ay kamɓe fof ɓe kaawa ngal ɗon gueɗal nen ɓe kawama ɗum noon ina woni sababu kisa ay Allah jippini hen inna anzalna fi leylatil qadr ay ad leylatul qadr oyemo kalanɗen eɗen gandi on wonko tindinta no wonko jippoto hen kono oɗo inna anzalna fi leylatil qadr kadi ay ha joni koye makko gonɗen mo haala kanko nela sala sallam nden haalniɓe noon o wi oɗon jamma kisa ay hen jippina leylatul qadr o noon woni sababu muɗum jippade ko ha
ay eɗen Allah no halla ñeeñal mum e gilli mum annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi nde no jippini oɗon jamma oɗon gooto mo jippini ne ɗum waɗi nde wadde sa wurtini jamma o aɗa daña fodde baraji jiyaaɗo Allah cifetanoɗo jooni o fodde gurnam makko lebbi ujunere ɗi aɗa daña jamma gooto gurtiniɗa ay ina fonde e oɗon alhabaru kañum ɓuri ɗum boom ƴettama kadi hadis goɗɗo mo ngannduɗa ƴettama sidna aliyu e biyeteɗo urwa o wi na sallah sifinimaɓe kanko seydna ali o wi na sa sallam wino arba'atan min bani israila ay fa qaala abadullaha 80 sanatan ay lam ya'suhu tarfata aynin allahu akbar o wi kadi kamɓe oɗo hadis mo ngannduɗa seydna ali haali ɗum kañum biyeteɗo arwa wina sallam de ina sifanoɓe o wino warno e rewɓe hono worɓe nayo e bani israila en o wi kamɓe de ɓe ndewino Allah 80 ndungu ɓe meeɗa heen woofde Allah ko fotino majande yitere o wi ɗum woni nuftita omo sifanoɓe no o wi ayyub biyeteɗo ayyuba ko heen jeeya e zakariya e biyeteɗo hisqil e yusa ibnu nun ɓeeɗo jeeɓal nayi fof nguurino duuɓi 80 meeɗa woofde Allah nden noon kamɓe kadi ɓe kaawa ɗum kadi ni woni jibril noddino so tawi ya muhammad o wi ajabatu ay o wima ajabatu ummatuka ay kisa fa anzala allahu khayrum min zalika summa qara inna anzalna allahu akbar nden kadi mo sifanoɓe ngal ɗo geɗa kadi wiyama kadi ñande hen kadi ay Allah jippini wiɓe noon aɓe dañira ni kamɓe jamma gooto e ɓe ko nguurno ko fodde ɗum ɗon ko naññe baraji ko e fodde nguurno men fof enen ko jamma gooto ne sallam ɗum woni Allah jippini oɗo aya kadi ɗum ɗo kadi wiyama kadi en woni sababuji kaaɗo haala nden ɓe kawama ɗum kadi Allah tabaraka taala jippini oɗo aya woni inna anzalnahu kisa Allah wi min jippini e oɗo jamma leytu qadir hono jamma hoddiro ngoɗo wiyete ganduɗa sa wurni ɗum a mawnini jamma o sababude hen qur'ana jippinano aɗa daña fodde baraji mabɓe kamɓe sifaɓe ɗo ɓe fof ɗum noon sen ngari en paami deke sifa o ina jeeya e gueɗal ngal ganduɗa Allah tabaraka taala nden wajibi sahabaɓe kawama ngal gueɗal ha Allah addani oɗo fartange annabi sallallahu alaihi wasallam jippina hen jamma mo ganduɗa ina yaha ha ɓurtoyo bon wajiɓe fodde lebbi ujunere ɗi dañi ɗi walla ɓe duuɓi 60 ɗi dañi ɗi joni eɗen ƴeewa ɓuura ɗe min fadiliha sabu wa annaha fi fadiliha ay wa sharafaha wa kasrati khayriha wa thawabil ajri fiha khayrun min alfi shahrin allahu akbar leylatul qadri noon ay khayrun min alfi shahrin wadde enen ina jeeya e ɓuura ɗe e nder ɓuura ɗe kadi sen ƴeewi o wi ina waɗi teddungal ina waɗi kadi moƴƴereji kewɗi sababude jamma oɗon kono kadi e baraji kadi e Allah kadi ina tabiti ay wa sawabil ajri e baraji kadi fa tabarakallahu jaɓete jobdiji wa sawabi e baraji al ajri jobdele fof ina ene dañe fiha e on jamma ɗum waɗi Allah wi on jamma noon hayrun ɓuuri moƴƴude ay min alfi shahrin e lebbi ujunere leylatul ɗum waɗi ay Allah aya oɗon tataɓijo o wiya leylatul qadri ay hayrun ndeke noon wurtinde jamma leylatul qadri o hayrun ɓuuri moƴƴude min alfi shahrin e ujunere lebbi ɗi waji ɓe waajo wurnoɗi sen calculi lebbi makko lebbi ujunere ɗi ina rokka en 83 ndungu pawɗi lebbi 4 eɗen gandi kamɓe ɓe nguranno te enen leñol sallam heewani gurdam ɗum waɗi ɓuura alayhi sallam wiyanno a'maru ummati ma bayna 60 ila 70 ay wa qalluhu man yujawwizu zalika wadde en paami o wi enen gurnameje leñol maɓɓe diwatano 60 ha 70 ko ɓuuri hen famɗude ay ɓe kewani diwde ɗon kisa wadde noon en paami haqqi annabi sallam ko duuɓi 63 seydna aboubacry ko noon seydna oumar ko noon seydna ousmane on kam wuurino duuɓi 80 duuɓi 80 on heɓno wuurde e bawɗe Allah wadde en gandino enen hannde en mbawa diwde duuɓi 50 biyeteɗi ɗi inchallah ɗum no fowde ina holla tan a faami ɗum ɗo fof no hollata ko enen deke ay jamma gooto mo dañirɗa mo mawninɗa sababude leylatul qadri aɗa dañira ni fodde duuɓi 63 pawɗi lebbi 4 eɗen gandi ɗum ɗo ko hunde mawde no feewi
joni noon so ummitima ɗon eɗen ngara kadi ƴeewen mata leylatul qadri ko mane wonno leylatul qadri e holno ɗum ɗaɓɓirte e ko nandi hen joni noon so tawi en mbiyama mata leylatul qadri mane woni leylatul qadri wadde leylatul qadri wiyeɗen ko yen dadda ɗum fil ashril awakhiri ay kadi fil witri min al ashril awakhiri wadde en paami haqqiyan jamma leylatul qadri de koye sappo cakkitte he so tawi lewru ndu fof woni capantati sappo gaɗano a yurninaka sappo ɗimmijo o a yurninaka joni noon sappo tata ƴiijo o ko ɗo daddata ƴeewdemo kadi ƴeewaramo kadi tawa amo teelɗa ay amo teelɗa e sappude he ɗum woni ƴe daddatama ko nogasi goho nogasi tati nogasi joyyi nogasi jeeɗiɗi nogasi jeenayyi ko ni ɗaɓɓirte ɗum woni salama haalata Bukhari o wi ay taharraw laylatal qadri fil witril ashril awakhir min ramadan wadde ko noon raddirte eyyi deke kala daddowo ɗum yo raddu ɗum e sappo cakkitte he inchallah taw kadi no teelɗa eyyi ɗum waɗi wi fa yusra'u laka ayyuhal muslimu an tataharraha wa tadlubuha wa tahrisu alayha eyyi wadde ha joni eɗen kollite tan enen kala juuɗo fof yo wat feere wonay arnade wonay hiñde wonay ɗaɓɓidde e faami jamma leylatul qadri o wonde e ndereru moƴƴuru beele men kawru hen fi taharri leylatul qadri fa tabarakallahu wadde ko noon mbiyeɗen wadde mbiyeɗen ko ahris alal ijtihadi fil asril awakhiri ay fi taharri leylatul qadri wa kun aksarati harriyan laha naam wadde en paami en kollama tan yen mbat feere ndeerɗen e tinnanade e yurnade e dogande ɗum e sappo cakkitte ɗe wonde ɗaɓɓirgol timmugol kono mbaɗen feere kadi kala kadi kebbinen kadi ay wadde feere beele men darono ɗum darogol timmugol no feewi merci hen eyyi fa tabarakallah waɗen gandi tan ko nden ɗum woni ko ɗaɓɓitte saabu sahabaɓe ɓe koyɗino leylatul qadri o ɓe ngari ɓe karan ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam na sallam wiɓe ara ay ru'yakum qad tawada'at ay fi sabi'il akhir fi sabi'il awakhir ɗum ɗo oɗon hadis ni sa yeeyi to muslim amo sembina ɗum sababu no ƴettede ɗum e oɗo biyeteɗo Ubay ibnu Ka'ab e on ni wondi kañum kam wonan ɗum o wi wa wallahi inni Ubaydu ibnu Ka'ab o wi la a'lamu ayu laylatin hiya ay hiya al-laylatu allati amarana biha sallallahu alaihi wasallam bi qiyamiha ay o wi kanko o wonan ɗum o wi kanko de amo andi leylatul qadri o jamma o wi sababu nde hoɗum sabu jamma o ɗon ko on jamma mo ganduɗa Allah sallam yamiri hen yoɓen gurtin jamma o eyyi o wi ina jeyani kadi e jamma o wi sabihatin ay 27 kanko o nogasi jiiɗiɗo ni o holliti o wi ko nden woni ko fa tabarakallahu ko ɗum ɗo sa yi to muslim ma taw ɗum toon eyyi fa tabarakallahu oɗo kadi oya hadis mo kalɗen nane o sa yi ɗum ɗo kurtubi ma taw ɗum toon e inna anzalnahu o omon toon haala kaɗon haala eyyi ɗum noon ɓe sikki batiro mbaɗa forsat tan kono batiro no feewi seeɗa ko ɗum ɗo jimɗen wadde tabarruk mbawen famde haqqiyan leylatul qadri noon no jogui kadi ñeeñe kewɗe ɗe ganduɗa ene ponno artude hen ni kono men batiro ɗum mbiyatmi sabu ɗum haade ne wawi mi tarda seeɗa kono ko mbaɗen hen faam tan jamma o nan ɗon mbiɗen ko yen ɗaɓɓit ɗum e balɗe e lewru he foof e balɗe sappo e ka ñinno balɗe sappo cakkitte ɗe taw kadi ko ɗiɗo sifaji taw no teelɗa e wadde eɗen mbawi e wadde feere tan gandiren noon ɓeyɗen kadi himme men ɓeydoɗen towal ngal sabu yimen Aisha radhiyallahu anha o namno o wi so tawi neɗɗo andi leylatul qadri holko foti wadde hen ayna sallam wino ko yo wat hen yo duwo oɗo duwaw allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa ay fa'fu anni walla fa'fu anna won waddoɓe hen karimun tuhibbul afwa ne heewi rewnuji goto riwawi fof e ko jiyata toon kono ɗum ɗo fof ina moƴƴi ina yiiɗa e jamma leylatul qadri o taw yimɓe ene duwo ɗum wasa sojjude e kuno ɗumen
ko wona ɗum ko kadi fa tabarakallahu hebbinde hen kadi julde nabi sallallahu sallam hebbinde hen kadi darade surtout darnade ɗum de jammaɗi naafilaji ɗi joni ɓeydo hen naafilaji no fewi istighfar neɗɗo tampi hen fof wasa woppude ƴettir ko aɗa foftorade sa tampi darde bellaɗa istighfar walla bellaɗa julde nabi sallallahu sallam e ko nandi hen kono jamma ko ala kulli hal walla duwaɗa fof ina yiiɗa e jamma he ko wasa ɓolɗude tan inchallah no Allah naw en hen woto Allah soyni en hen yo Allah hebbin leylatul qadriji jaɓaɗi e leñol naɗo sallallahu alih w sallam ɗum jogono temps e jooɗe waktu ko timmen koto Allah tabaraka wa taala ko manki hen komin kalannoɗo ɓeɗo ñaago hen Allah yaafuy hatta yarda in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib